في ذكر حالي شكون جيري دبر وجيتا تبر هندي الرجوزة تلمي أنا ببل وقتين غنا دول مبيتا تور سالك كو أشرا بوكال مبلون تقول دو ولي تا وقتين أي باو منكم وقتين دبر تي بوندا جيري دبر هارم مني راو المهم دفتر مدينة الرجوزة المئية في ذكر حالي أشرف البرية دسر من دبر حصير النبي جو دفتر ابن ابي العز ودي بيتوجي تمر وموبي بونغي دم النبي جو من دم ما جام دغا ودانيا كا ها ودانيا ما ان كو اي بيتوجي سبوي ديدي او يوتاكي دوبي ماكو بو سبوي ديدي هادون من كادن تو اندو امو جو تاكام جونغوري جون دي تشاكاماندو ويلا بمعنى ودي جونغوري وني حكوندي دوبي سبوي ديدي بي دوبي نوغاسي دوبي سبوي تاتي kanjiro ni mbila bi mana chaka mando derkejo o wondi be mabbe do be andi dum don mauna maunirde bo ndi silama bawo silama wari tawi asid maudu silama o maunanno to don man kam jongore man kayre kam baytul waray do mare o wi amaluhu ma sayyidati kalimatu sayyida wal handay wi anego ummul mu'minin non non kam amma kalimo jadanul be mabbingol wuran hokkibe ummahatul mu'minin do ummil mu'minina buran darcha ngam sayyida gam debbo moy fu ha duniya wi'an mu sayyida to hormini mo sayyidatu fulana amma ummul mu'minin wala mardo inde man sayro be annabi juman tan to idha ittugo sayyida do wi'a amaluhu ma ummil mu'minina khadija wa zawajuhu minha wa abna wa abnauhu sallallahu alaihi wasallam kuki mako be khadija be teruki mako be mudum be bibbe be odaydi be mudum do bo nanon handuno wa auladuhu handuno gaddo fasluji man do na ibnu abil ism biwadi kanyum ka wadai fasluji gardo don wotina deftere on wadi fasluji man o do wo fa hadon bana wadi do babe didi tawden fu ya sayyida be kalima abna abna do je worbe alhali o daydo worbe be rewbe fu to bitali wa auladuhu sallallahu alayhi wa sallam baito sapo eta tabodo wi ha magol وسار نحو الشام اشرف الورى اشرف الورى فاعل مؤخر ودلي نحو الشام قال شام شام بمعنى بيمبي اتا سيري اردن حوتا لبنان بفلسطين ودلي تنمن في عام 25 كرة اردو بما كونو غاسجي عمر وقتي من ها ودا جهانغال غالدو لأمنا خديجة متجرا لأمنا خديجة وبلا نوو دادرا وميدن لا تيدو دادرا وميدن باو من وتيدم دو بيتدو خديجة متجرا وبلو وعاد فيه رابحا مستبشرا ولوريها جانغال رابحا وديبيدو مستبشرا وشيشيتو باب والفلو والنبي جو فيل دي بخديجة باب والمن قول انبي ايه باب المضاربة ولم يدم القراض بو يم بفير أننا أفين دي بما كو يم بي أولاتي أسوكا ما كو يبوتو تا يجيني فلفل دي بي أسوكا ما كو أما النبي جو هو يدو سوكا كنو النبي جو هو يدو سنكان سنكان سوسيتي النبي جو هوري بخديجة وهوري أسوكا كنكو كو جفير يم بدون كبدكا أما بهاجة أورينتي كو دررابي لا بفيلو دو اي هوندي تو فيدو تري بشريعه كانو بيدو افير دي بات جانغورو بوري تفير غوارون كوجي دنيان كيجي دون تو ميمان شريعه كانو بيردو دا بات تو اينو جانغورو بوري تفير غوا ماجوم كان جوري انتريج ما ماجتا ادو ييدي ابتتا دي دو ان كو مثال اواري يهودان بي غودو هبينا بوتيكرو اووي تشيبا ليورو موكي بورو تيمر ادو تيونا ايبي كوغال بورو تيمر بودوم جوم داغيرو ما شريعه بو شريعه كاوي داغيرو amma hebay kam hebay to hakiba kam to hebbini sudo waddima biya moto riba wurtake cenden kadi do woni buran du wodgo afilu pat to goddo fami gol kangol jabata cede lewru to riba wurtake cenden gaden ma inventory safi sudo manu kebinda dum hebbini sudo be million joy woni ha maruto wurtiden cede haya ko nyaman mi jaran mi ha jam petel nastay wurti bawo don hariba chenne dum divise de non roden kado divise par 4 ko adidi mi ho adidi to divise par 2 ko cha gotel mo cha gotel
divisé par 4 kocha tati mi hocha gotel a mi hocha tati kocha gotel divisé par 3 mi hocha didi kocha gotel min bone am an bo chewdi mada do babol man annabi jo fildi kangol burata babol filu pat to goddo hebi hudan be goddo fu ta goddo jaba yo be go shedu lewru wiimo en cendar riba buran ngam ala kulli hal ta min astadarsere wonde en kada hado annabi jo kam kangol man hudi be khadija babol man bongol wi'e babol an jawdima min bo sembe am modi be fere bi an jawdima min bo experience am babol man ko sendigol be babuji luttudi hatta ta goddo yo degona chebgo shede lewru na buran lokken misal chalo de ndam dar sere man ko to on do pilda o waddi jawdi o waddi chede bana yimbe men nan mi gadata haaro hokkiyam milion joyi en do pila min bo mi don wada sembe am yahan yasi am mi wad boutique ko nanni fu en kawta do chende chende dubi didi dubi tati waran chede milion tati kebda ha boutique ruman riba daada chede bo do lutti 5 million bana wano non min bo mi kebdo 3 million ni kam de dubi tati do boutique ru do accu ko fotturo den nyam yar am tan kam di safini du yahi gal million sappo e go kam la min mi ko chudo tati an bo ko chudo tati 5 million bo do lutti amaru kam to ha hitande fuddam na yabredo yihi mi fili en gari inventaire en tay sou doon 4,500,000 fa yimbe men nan mi gadata o wiye o jaman to chede don dilli mi hande chede dilli mi do huwa do kugal sal yago do yakal do yaka jam no do chede gardina kadi bo jokki kadi bo to debbi jego jego be ngata inventaire kadi bo de garti 4 million fa mandina o fiyanam dum lisafi wadanam dum konjo soranam dum tan hokkam 4 million am do yido timman jotta ka habu wilandu wala bo yamo yomi wurtini ma kugal wurta ndaga ramugal gal lo dillu mi wosi butikam ho ha wodi hakke non kam amma wala ko jamata mi fere en gadi asar Allah moyi asren ba man yaw yote wayni na zambakiyam chede million joyi do kumomi dey o fili de garti million nayi e wi be de million tati je jamdo dan der tubi tati chali di kam di ka wolwata ala muna mashi e an kam hakkilo ma jodota numa min garando diso ha boutique ma 8h ha 16h do kam min bo wakkati am man do kam ga dilli merena na dum gendam am ta anmi mi wada der chawdi man amalla tammi o chede do buran wakkati bi adama ha gendam na be wakkati be kibrata chede na anna do yilo anna mumkin mabita activite fere amma minna mi bloqué asar men fotan modi be bi asru wakkati ma buran mo amma to déclarer mi fu ya wallahi o zambake makam hala mi tati o wadata dum bone o do yari dede wakkati jum woni do sembe bu dum dilli mere kanyum bo dubi ma dede hitande ragarere man do o wena kanko kam min kam min ngata mo watta mo ko dum Allah hey tan Allah hey an bo anyami am sembe dubi am min bo je woni mere do amma nanu mi ngata do kam kabduro mabbe wetta bani noy be ngata ayoban million rewan fay e min mo yobata mi sembe am je majji do mo yobata mi to do yimbe men do kuwa babuji to awi al daraka maji ni tawa kanji bo dum babol gongol al muhim annabi jo kam babol gol do filti khadija ho e jawdi waddi fe'i ho e maccudo mudum maysara hauti be mako be dilli sham be je be pili wa ada fihi rabian maysara watari mu hakkido be bi dakkimo jagganimo ngam yi ha mako kuje de tammaki aw yi aide ha goddo fu sigi de wartirani de moy jomudum wartirani de jomum beteedo khadija to ne wartirani khabaru man khadija wata mo ndago do da e riba bo be mi ko khadija fuddi filgo o meede jahangal mara riba bana hitande ban ko de mi ko sedidi bi be pildi o de mi ko setati o de mi gotal man wala khasan mum wawkidimo to yabdu annabi jo gewtiti do be der fami mum debbo do yidi o banga dubi no gasso joyi be bi dubi bango wala mo andete bawo man den mi wata sabbitake no gasso joyi dubi bango bawo no gasso joyi de bangda fu a chabbiti do non odi ko woni haado mo babol jurtugol ta nastengol kangol bo en kaado haado al muhim annabi jo don bolwudo hala bangan to sappa khadija bo khadija ito be kamto hunde futtan be o yewtan min kudi be muhammad jangal man wodi goddo ko laado kaza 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 ne kam nastumole to bana rawo be biata yabdu ya o chabata amma ba yimbe ben jawata wi gona o derke min minayejo kan kan fistal hande
kan ka itan ka daga hande duma ko chapanne ka kan kam kayanan hande ameta lorno ko ka hakilo mada do hala mere duma ko chapanne ato almuhim debbo man wadi demarcher ku dagingo na demarcher ku je jotta be ngurtidi nan mi akam rundo be mabiti groupji rewbe be ngala hakilo be pidu men gonjo vraiment na himbe don jippode tata onon no himbe no ne dako ji himbe wildata banni gaddo group kam mi wolwanay dum na dum marché filuji na labi jurumbe filata ko mo na dum ita filu mudu o mabiti group mudu do sippa kuje mudum ton wala problem alla cindo wala ni hendu goddo fer naftoro ha kebal goddo fer ko mo be ko watta goddo yeddira dum alla cini do amma mabita group dungum biya debbo fu yirt ba photo 4 fois 4 inde ban group muygo bani be muyrata rewbe na rewbe temere jodo kawte a group a hawti be to ha goddo nasasa yoba 2500 dum bamdena ne da ko rewbe wilirta banni rewbe be ramma hakkilo jabi nasti group do banni lo do mi darta ko balban wala dum haaje ma wolugo ne kayali mi sakkina katan ko yurmi haado do rewbe tiabe bo ngari nasti group man jari photoji mum rewbe te ay accu bonon de arana kam ne da ko rewbe yaabe ton be te aka kam kambe be hore mabbe ma be mbiri ne da ko ji mabbe amma idabol nyiddugol lo te abe ngerbi photoji matum wala gorko kanko fu ko do hoyi photo mako presenti mo hako do debbo wayne ana sia group kaza o yobi 2500 kaza kaza al muhim dirabe mi wurta ke kakam mi al muhim pamen ko doggata e duniya rewbe jiman bo useni be lutane da ko jiman be sedda ha gi sa khadija do munasaba wadi mi wolata ha kuje godde sey to munasaba wadi al muhim sappa mako man yahi wolwani annabijo kodiya teata o yake jiban tampu di ngala joga de ngala o wito hebi giddo ma mukallafnata ko maka te anna o te an o wimo kudu don do yidi te ego a wodi do be biata be goddo kawto hakkunde goddo be goddo do halal mana man bako anduden do kanon way o muyi annabijo derrabe tagi dum debbo muya gorko tagi dum ha zaman rewbe don no mari qima worbe bo godi nedda ko amma na ha zaman min hande do ko berbi debbo zaman min hande ta muy gorko samu no o tari patta muy mo gam rewbe worbe man do dum enen man bolo nan mi do der worbe garti gala amana min mi nanay ha debbo derbe dede ko yotti am do debbo muy gorko ragare man gorko man hudaymo be muy gal man ragare man est ce que mi wodi no tangbe madama do kalimol worbe amna an billani amna ko mbiyan mi rewbe be tajriba bo mbol wan mi dum ndaye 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 ta muye gorko to gorko be aje muye ta hollumo joda dubi dalla Allah shido muyi nangta to be haje o ta to to asalake ayari hore ma hama ko bo hedita nyande luro ton fakat bo on luram kam tegal kam Allah waday dum sare duniya do gorko be debbo jodo jam do se sare al jannaton fakat fajirare balere fina der sare man to fajirare balere fini a wolwi o wolwi a biya bangtan sautuma sedo e mabbu unduko ma min nane ma na an marno mi aje tego an billaniyam kalimol gol do mi tammi enen kan famata ngol ma jame debbo nyande man to nani gol ngol foti amako annabijo sallallahu alaihi wasallam mu yaado khadija hatta mallumen gididum der rabbe do bo wala mo andete besde na rewbe ban mallumen gididum mallum joto jangina rewbe fudo do kanko o tawato o tarake fu wadda gissa man to wodi debbo nderbe o janginta man do wodi mo yidi fudo to o tarake fudo fabbi fabbi fu der sere man loro non ay khadija na muyi annabi sallallahu alaihi wasallam dum dagidum wato der sere fu bana timmigo do mallumen bo kanyum bo do keptumi dum ha mudumen raga reman tanana o bangi goto der don jaizun kam amma na der sere godde don mallum nana sai kan jetan der sere don godde bo tanade do man to khulasatan do bo mallumen bo ngata ko e makilo babu wol man o muyi annabi sallallahu alaihi wasallam nan kalima wallo had hadon o muyi dum na irada muyi gal zamanu meden annabi jo muyi be muyi dum kanyum bo nane ma be haje kanyum bo bangi be zamanu meden do category dida ba kambe muyi dum be banga dum en annabi jo kambe banga dum ngam gelo di mano gasi juyi woni sadaki mako million sappo di bereta yimɓe calcul non nana non million sappo e ɗiɗi ɓe reeta
to 500,000 ko woni sadaki mako o talakajo kam bappanyo mako wadi sadaki man tammi wawa do walwata la sadaki kam walwata bi tammi wala kam biata imbe bawo man ta yidi hangurtorda be lungol be kay wakati na woni laka nde woni laka de woni lana o wi o wi petel jurfu yahan o wadai kerol o wadai ni fudda mo wadai ni ragare do mabbiti non to khulasatan nabi jotti ay tegal lesgal tegal jottigal haaje o teede bo beteedo khadija baawo cheerado ha gorko bo latido mo daiduno be mudum dubi ma ko noy dubi nabi jokano gasa ju qawlan wahidan ijma'an do pottal no gasa ju nabi jo mari eno khadija mari kongol lullungol chankitingol dubi chapannay gol kam dabbitir fetir ma nda woy wad go fetir do ko e yimbe ngada fetir ha do magol xeni gol kam gol sahaki bemi chapata ti juyi to chapane tete juyi o hokana bi rubi sappo gol bo ngada xe do mum gol bo sahaki non bemi no gasa juyi man o mari ngada xe el petel seda ni xe don ka ma petel bemi no mari no gasa jeddi o xe mirel do ngela fahin dubi mako noy dubi mako no gasa jeetati anabi jo dubi tati tan hokkata mo o hokkata annabi jo dubi tatino mawnori annabi jo bas naba be numata be mbiya annabi jo bangi pulde bo 25 ans be 40 ans do lahla 28 ans o mari wakati man to 40 ans o mari kam an jotta kam bawo do soggama anani hande famu ma yama iri sanjago hakkilo ma bo kongol gol do jotta dubi mi do jogi gol gol sahaki gol sahaki hanje ni yeso sedda mi jamete jamol to mi woyti bo lorna lorta an jamam ha magol kadi en jeho yeso وتيدي خديجه فكان فيه عقده عليها هتان من دين وحبني خديجه من رضي الله عنها وبعده افضاؤه اليها اونستي دو ماكو بو في نفس السنه من دين وحبي ويوتيني فو بيتن اورسكا ما بو بيكون ها ماكو وديدي بي ماكو تاغو كولي وبلده وولده وولده تاتي بات جانغان وبلده وولده وولده قد ما انا من بكون ماكو ناي هانو ولد او وينو كانجو بينو مين ها بلوي ابناء هودو ها عنوان هوكيرو نادو بول ابن ابي الاز كانجو كان ما دفتر بيتوجي تيمره توكوتيري ان غاراندو ها مو اتينا دفتر ان واتا تيتريجي تيتريجي لو دي دو ماري ايرر كادي بارا اودو وي هادو بكون ماكو بات خديجه دنيرو خلا ابراهيم كلوت ابراهيم فالاول بيكو أفو النبي جو ديدي بي خديجة رضي الله عنها القاسم هذا التكريم أو موبي تدينغر تدينغ أيو موبي كانكو ني أفو تدينغ أيو موبي النبي جو سوماك بي ينفسي كانكو ناني ما ها سنة شومر تيدو كان يمعون وني أرانو بيتو داغو تبو بي شومي بي كومو يدر بيكون مارا هذا التكريم أبو القاسم صلى الله عليه وآله وسلم ديدو بي إند بيكو ماذا أرانو ننكم ببيئة أو أفرك بيبدو غوركو ها خديجة من فالأول القاسم حاز التكريم لو بيكو أرانو إذا بمن وزينب تكي ورقية تكي غاجي من وفاطمة يسو غاجي وأم كلثوم فاطمة دو كبوري للغو ها كنغودي بدون غدا مرغاري أما أجيرو ابن ابي الاز دو يهي دو كونغول بي انغول غاجي النبي جو ها بي كون مودوم ام كلثوم اذا نو داني بي بيرو بو نايو زينب بي رقيه بي فاطمه بي ام كلثوم لهن خاتمه لهن دو ناي تابتيناني ما ام كلثوم وني غاجي اما كونغول دون دانو بي رتاب نوتو دوم دير دابي كون غيدن كا هاك كابتن موي وني حميراو بيبي النبي جو دو كام لابي كونغول غوتول قاسم دو غوركو كانكو افوري كاني بو يونترتي دو كاتيمي اي غيدي كابتن هابي بي روبي بو موي وني اران دانييغو دو بو زينب دو بو كونغول تشاهينغول ان جوتاكي جونغوري ساندي جونغوري ساندي كام موي وني كاجي ماكو رتبنا غو حكو دي رقيه بي فاطمه بي ام كلثوم دو بابل مان دو سالي تشوم اكيدو بانيم ابي الازي كاني مو دو يهي فاطمه يسو راغاري وني دوم در مودي دون جي ام كلثوم فاطمه كانيو وني افان ام با ام كلثوم بمعنى ادى ماكو ام كلثوم كانكو فاطمه راغاري اما كونغول غول مان بو مودي بو موبي دون دو ماكول لا شك فائده نون كادو داي فا
fa'ida dudai ha andugo dum e ko burta lata mare ko fa'ida kam andama andugo bi ko afo biddo gorko indama ko qasim bi ko debbo mauni rajo betedo zainab bahaw man ruqayya fatima bi umul kulthum tartib man bi mana wad ruqayya bawo zainab bo to bo yahan 90% fatima bi umul kulthum do moy ardoto masakitito hado kadi lure goni akunde modibbe lahunna khatiba kongol gongol yeso mere fatima woni ragare joma be habi ko en latibe be o daydi be mojo e bibbe rewbe kajum timmitini be den bawo don biddo gorko don bitedo at-tahir chiforado at-tayyib abdullahi inde mako sifaji mako didi arti inde mako ba abdullahi dum goddo goto wa qila wi amabo كل اسم لفرد زاهي بي كو دون غوركو ويتي داهر بي كو غوركو دو ويتي الطيب بي كو غوركو دو ويتي عبد الله تكا بي قاسم بي بي وربي نايو بي بي ريوبي بو نايو كونغول دو ييمبي سيرا جول دو مولو غول بانيمان اما غول تامبوغول تشاهي غول مانغول او ودي هادو غام نوي كيفتيرتا غول تشاهي غول تشاهي غول غام دي او ودي ارانو وي وقيلا خليما كونغول بيانغول الطاهر اندي بي النبي جو غوتو ايدا بوبو اندي طيب تاتا بوبو اندي من عبد الله كونغول من تامبوغول بيدو ودو كانكو اون بي شوماتا اندي لاتي دي الطاهر الطيب دو فورم بيدو غوتو بيتيدو عبد الله وقيل كل اسم لفرد زاهن زاهن دوماني تدروم مالا بو جاكنيرو بو وني مانا زها اوي باو من والكل في حياته ذاق الحمام yi ko en man pat ha ngenda mako be mettake wade al himam al maut al hamam bola al hammam awsulu wa ba'dahu fatimatun bi nisfi amin annabi sallallahu alaihi wasallam urandum saha ko kam bibbe worbe man tato o dani ولده هو منها خلا ابراهيم ابراهيم ماريا القبطيه كنم دنيرو دبو مقوقس من مصر يرباني مولوم وحباني لوم كنم من دنيني مو بيدو غوركو مو ودي دوبي ديدي كنم مون او مبينو ماتيني ها جودردي دين اون من ماينا باورون ngam Allah shindo matin don ha Qur'an annabi jo marata biddo gorko mawdo ngam du waddan fitina agido liman ma don haba saybi umrona dum ha liman ko mudum lamido ma do haba non man ko mo tebi poste bingel musel wutana dum poste annaba ngal borona take amma to dali biddo yimbe derto bawo biddo man don jingana dum biya selato artido alhali bo dum sifaji darete moy ardoto ummatore kam to bitali bi kon kam fu pamaron bibbe worbe Allah ci bibbe rewbe kam be fu mabbe bi wala mawdo be don bi akabdur mabbe to tubi nayi ha bi ko en worbe do bawto en kauti at-tahir bi at-tayyib abdullahi de ngarti goddo goto ndato bo qasim ndato bo ibrahim be do woni bibbe mako be fu bo be mayi der pamara ko modidi mutati duddum ha ko ngudi modi be jottiro tubi nayi mayina ngam jomira shindo wi ma kana muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wala tatako baba gorko kam am gorko mo woni ar rajulu seto cikidu bi sappo joyi ne be beta ar rajul qabla man kafu inde ma ko bingel non o tatako kalimatu rajul kan jonne allah shindo wi ma kana ba muhammadun aba ahadin ta ambiya hi enen kam na be bino wala rijal wala rijal amma o wodi atfal kam o dani be famar be mayi e debbo mako mariya dañando mo ibrahim mo o matini ha jurde o wi jango inderi ha yolnde annabi jo o manini bani kureten kam bani charhirten kam annabi jo matini ha jurde mi hebi bingel jango mi wadani inde kawton fajira dana bani o juri o silmini ha man o wi mi hebi biddo inde mako ibrahim an futa wadi bani wala pelando ma ha fatude mo hore juri subha tera be alhamdulillah mi hebi bingel mi indingel bo wayne jo mi bi sewtu be inde babbe kaza o kala karando ma amma jo ina himbe bawo julgo subha ono cendere be chocolate be dumani do kam hadithol gargol ha do man fil bukhari la yu'ayyidu dhalika wa in kana himbe fere jogiti gol gol hujja ha do man ha burna ko mari haje
هادو ديرابي فاطمه وني راغاريجو بيكون ماكو حبيب بيروبي مايغو ebo be fuma be chilmu be bibbe rewbe baligi be rewbe fu be taabe be chilmi bo be jokki silama be nasti silama bi ko pat julbe do lural wala be fu bo be mai andi ruqayya be ummu kulthum kam goddo goto teedum huwa usman radiyallahu anhu wa isri be mako nde odo mayi ruqayya mayi o hoci ummu kulthum hokkimo on bo mayi ha mako non o yibi be am timmi usman to bi kon man timmayno mi accata e sirgo be maada dum darja got ka fahin usman mari annabi jo do yidi e sirgo be mako mando lutti biddo debbo odo nyande fere o wari ha annabi jo sallallahu alaihi wasallam annabi jo mi warti o da ha jungo am nyamu hari wa got ke joda ha jungo am nano o jodi annabi jo badini hunduko mum ha noppi mako yewtimo o woyi lorti badini hunduko mudum yewtimo o jali dum haydini giro dum ha yimbe sare mako be tamir mara aitu wato nyalade kayfire jonde wore goddo woya jalafu dumi annabi jo wima o bi sirri annabi jo yewtatake goddo dan annabi jo mai Fatima wiyata be nyalade o sirrino ya mboimi o wiyam kala daga jande Qur'anure do cippito mako kala hitande fu Jibril do wara sumaye be mbito do Qur'an marrare marrare amma hikka Jibril wari kosde didi edumani wito dibe mako Qur'an marrare didi marrare woro mbito wito dibe mako marrare didi wala ko wimo kam amma o fami haton acal mako yottake kanjum woini biddo bitedo Fatima ba mako mati mo mayan kadi bo o wi moyon aran tokkoto do yam to mi mayi ha fami meden an tokkoto yam an yabata e an bo woni chaakor do robe aljanna kangol bongol seynimo o jali to woynimo do bo jelnimo idan fatima akhiruhunna annabi sallallahu alaihi wasallam dakki mo dakkol kayfi wal jamum mo wala kayfi bo hadaka ko bibbe robe ha babirabe hunde andande وكل في حياته ذاق الحمام وبعده فاطمة بالنسبة لبجي قد الرابع يدي ماذا باوى النبي صلى الله عليه وسلم بالتالي أمينا هذا قد الرابع إن دبا ورطاق ونستا رماني تبدي دي لتيارو تبدي خديجة دبا النبي جو أرانو فلفل دوي دار ساري كسيتو نولي رادو در رابع سيتو قد نولي رامان دين هامين بيتن دار ساري جيمين دوكم ناجي شرع شرعك ولا دار ساري annabi jo nawli raymo hange nda mako o darja ka o hebi o jokaki wanda annabi jo wodi debbo sai ha aljannaton tammi fottugo be rewbe man kanko wanda o mayo tammi annabi jo kam fere mudum non be gonduno o mayo acci dum bo fere mudum baawo mako annabi jo tei ha dali rewbe jenewa sare be fuma be kawtan sare aljannabi annabi sallallahu alaihi wasallam wa nazana ma fi sururi min ghillin ikhwana la sururi mutaqabilin amma khadija odo dirabe darja o mari ha annabi jo burdum sembe jamu fulfulde man lamde man annabi jo yidi mo wane yeddi be mako ngena boddam wondo en pamay goddum bo jahangal annabi jo chadngal ngal fuddam wahyiro lawla allati hokki mo bana khadija hunde man sadanno allati ni do fulfulde mabbe be bi wadda baro wadda gido fu o goto non Allah jippininal do mako be haaje goddo dartodo be mako wakkati fere goddo yala nyalade chadde a heban sey keba goddo dartodo bangi mara orienté de o warti odo diwna do Khadija de moobi modo hadith on jangude na sahih de Imam Bukhari na o yewti de o tibino e mala la ta hulan hore ma ginnawol ba maka yiditi tako de o yimtani mo boddi mako di o mopti o meede wurtinan ko mo sam o yimo mardo gikuji marda do abadan hunde lunde tawata dum bi mana hunde dande hakkilo jom dirabe nga wakkati man do a wiyata ha annabi jo jangidum ngam annaba ngal jipaki ba wanna bagal jipaki kan fu ne do andi kuje man amma kanko do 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 ko andi ha ngenda mako do goddo mari gikuji dido en do to yimbe depanan yimbe don daro di be gal lesi fu bangtan Allah jibo lesi de santadum kajum bo to hokki annabi jo sallallahu alaihi wasallam ba man hocirum o yarirum ha waraga tubu nawfal jibril wari وي النبي صلى الله عليه وسلم ساننم خديجه
aman o wiru dum sayyidi khadija man annabi jo baawo may go mako bo yeway alkawal kultoray bana enen kultorten baawo to debbo sendirama fotay ngewta inde mako do nawli ko endo aisha radiyallahu anha jo kaki monen andi baawo man ka aisha ne wari guverni sare man de fumare do wodon ha tetmare hayide be fube andi annabi jo buradi go mo dabare wala chokkata ko agiro habe nastini ka khadija fatima be bidum wolwan mole ho hokkita min hakkeji amin ko nandi e murum bana na wodo tonyo be hakkuje godde inama chahuji ngarata se nyande khadija imbe bo banni do imbe non dara tawi e aisha buran yide go ko mo tokkara annabi jo chahu munya seto nyalade walande aisha wadi fudda waddugo to mi do kana min bodo dawranta ko warata yasi kam yimbe ben gadi kan kam kakana nakam to al muhim de be neli mo man wol wani annabi jo do maka annabi jo jabi mo bolide jurumde bi mo nami baba mana yo o yiko fottanta mi fottanta mana o ya fottanta na rasulullah de o lorti mi yambe mo dalima o kai wala ko wi mabbi kanon pat ba wanne bi jo fuddi wurtingo masalaji man to aisha do billori mo seeda derdaabe annabi jo wi'a ngadde bala be ngadda o hirsanga kosngal do khadija do yake odon ha am do sappa ma ko wayne jodon no wara jare kosngal wayne bodon no wara ta'ane dum wayne bodum sobajo ma ko ta'ane dum bala chaktimma nga fa hokki ga do inde khadija non aisha wi moyo abilli khadija khadija bana la tagay de bo fere ummul mu'minina aisha mi ngatta pul de bo ko do pul de bo poli de chatle de rab Allah luti dani mako burata mo o wi abadan ko burata khadija ka lutay do Allah luti nana yam milata ke be mako milata ke be mako Allah riski am ha mako bikkon Aisha safti wangini ka o wi wala debbo o haaji o yaydum ha ngena mako bana khadija ngam o tay place mudum do jodi do reserve ha nabi jo sallallahu alaihi wasallam banyande e geddu no man do babal man gal do jodi ni kam de ko Allahu alam kadi moy ardo to ha mabbe ngam Aisha kam en galal wural ha jeta do lutube kam o do ardi o liman amma jo taka kanko be Khadija do o mati dum o tabi babal man do de ko kangal kam ta Khadija wona yeso wona o ladan mudum o wi o matay billa debbo mo o haw o nawliray dum be mudum bana o do man to tobbere de do walake amma so en nawlirgo mo derdaabe yimbe fere jarmiya bal fere fewanobe sira nabawiya be mbina annabi sallallahu alaihi wasallam hoy engagement be mudum o tata nawliramo la abatan annabi sukli ha marhala makkiya do da'awa kan kadu heyimo tangman ma wala ummatori sankitori mo do wolla be jabata apewo a ciro a kaza kaza wala ko biendamo do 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 heyimo wakati man ngena fudi de itil godo ha madina ton rewbe man limlimdi ngena mako fudi de itil go ko be mbiyata do ka fewre mere to be redi abre fatima radiyallahu anha ali teedum bi bappa mako tegal fami amma o nawli raymo der rabbe ngendam annabi jo o nawli raymo to hado be mbolwa bolle dudde mbi ana o nawli raymo do ngam o gardo sarwi annabi jo annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata mo yo ko sunata fadima fo sunata ko sunata fadima la shakkar fadima nawli rama ka sunato to kanko bo acci ayyan kan o nawli raka hange nam annabi jo o nawli raka ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam libbi bo jeego tan ba'a nabi jo o mayna ba'a man ali bangi nayo o be nayo ali bangi me dai nakku gonde o be nayo do ha mako daga nyande fadima mayi ko wadi babal man do daroto ha magal babe didi do agido annabi jo fuddiri khadija nawli raydum ha jongore bande sari ba'a man bangol mabbiti do bangi a yotti rewbe be limbe biiden do fadima bo kanyum bo be ali non man be gendi dede dubi be gendi be dañbi ko mabbe dede kono Allah cendo muyi be dañya o nawlira ka annabi jo sallallahu alaihi wasallam mai bawo man kanko bo o mayna bawo man der ko su der ko ho ete hadon kam tobbere ndiya man kande don kam ngam annabi jo senata dum ya hanasa ngam agiro be luri aisha fadima luri be mojo be ali bana challenge ngaidu wala jemimo toy go toy jomu sare ma min duri o wurtake sare banni worbe ngadata to berdi do ta jodo nder sare ngurto o dilli judurde o wali dum julde jare ndira go
ويتشو ماكو حالس دي ميمين جاري دي جودر دكو أنا بيجو واري جودر دكو تيمو بيمو قوم يا أبا تراب لو ندر دكو بيدو ميجوم ندر كو بيدو مانو تو جموري ندر جمو جي ألي رضي الله عنه أمينيمو لو فئنا لمو لستيكو لو خلي ما ساري من دو نستن دي والاكال تو دي بوفيري نستي سدين دون حالون دو كو لذا بولمان بلوري na beluru ay fadima yi ha mako dani horbe ngari wari jam go dumejum kanyum bo be do kemana dum kordo goto ha wada boy ha sare yabdu onenay kalaw annabi joyi mo korbe ngari mi sendi bo wala lutay yabdu o yi ha kiro aisha man dum teddiro muru do huwa kude sare man do ha judum ngadi dabaraje bi annabi jo wodi robe fero dara kanyum en dam wayne jo buri kanyum huwana korko وهوي ها جودة ما هو غادي دباراجي دباراجي لو كول نر جودة بوتاتا دو بنا جوكو تودو بانيو جوكو تودو دوماني غيدون موتو فرويبو تونا وات بروتيشا جودة ما هو جودة هو غادي دباراجي بالتالي أنا بيجوني سكليتي أمي واري ساري دي أو واري دو هاري أمي كاكا مانغ ريوان غوتكا بيلورو نو دي أو واري أو نسي ساري أو سلبيني أو واري تيبدا هادو تيكو بيدون بالي o sendi be ni o jodi chaka mabbe wa ne mada a fonda tama chene bi jowadi do shahidum bo sudu esa be bi e beru baldo tigo dakka o dakko ci jodo chaka man o sen nabi jona sallallahu alaihi wa ali wa sallam ba man o wiata on man nda ko burante dum issa man kan o weta dum ko jaada jamda kana taway o amma nda ko burante ta wari a nyalli hugo ta wari dana go chupina chapanta tetati ngeta la cedo chapanta tetati kabira la cedo chapanta te nay dum burante de re ko nane mako wadi no huwata naraga ngami somi oho to a wadi dum jemmani antibiotic chomri nyalaati journalier to goddo wadi dum dana kidi fida fajra bandiro hoyti der modi be beti inuti mani timaru bo pamaru jawum imu taymiya wi o yi ay zikri kae fi joba zikri do o wi no ku gal ma du di pado shumira journal ye pat to a wadi zikri do adana ke ta fina tan banduma hoyti kadi bona jango huwan gal fayin to hokki bi ko man do do fa dhalika ali nandu dum be bi be debbo mun fadima bi annabi jo o wi daga kanko filli hadis man o wi daga nyande nan mi dum cemmare me dai mi jangay dum be bi mo ko cemmare sande bona yawmul jamal be sifin funa o wi jemmare man kanje bo bi jangudo dum non ngam wori jemmaje go chukle buran sembe jemmaje ka sabo en kabi amaje jemmaje man didi ka faje kolbi akude ma o wi jemmare man bo bi jangudo dumani askarji man to bi tali do mi darak bi nebi aron utibo baytul kotol mi tammi balen hanum kati annabi sallallahu alaihi wasallam do yeda ha makka o yo nela kata won ro yindi be mabbe gendal bo ngal gendal bi adama titido wartan annabojo to nyange wala to wodi goddo mari haaje hunde mum sigoto ha wuro fu be gartira ha mako kanko ni cig ko laado ba cigori da hunde maada tawande non man ro yindi be mabbe bani haadu mako ciki chapande tati e juwi suru kaaba ndiyam do to baba jotta do woni man fuda non ngam jotta kam zaman wadi sembe be ngadi karoji marburji mabbe ngadi jottidi haaje ha jottira der luggere ndo woni ru kaba na der luggere wala dabare bonu du bang toro do woda ngam tawi ya bang tandu habes dabare maru do asli ru kaba wandum der lesi to jita der ta jo ay makani an su ru kaba der gaska wori ru der gaska be ngadi gurtorde ndiyam to ko jodi man do ni nondu way ngam fondation maru a fotay me maru do maru do hadiya de be kaddi du ni non man to bitali ndiyam ilali ngari ngasi fondation maru balal keddugal be fondation towal to ndu onnyini ndanu ru seki ndu yidi hedi sunego ura shinko en kauti dirira be be do ngewta jotta ka sudu ndu ndu be haaje nyiptego ena ndu nyiptata ke sedu fusama be do de walata be uzza be manata be hubal mawnira jinai labbi be tardi sudu kaban buran temere tati ena ha nyiptoden moy mo kanyum jahando fusa be kulan sudu man be kulan no to jotta kam yeso pusen kala seto en kibi cede kam oho to yalla be kawti kambe elite en makka mopte cede
cede deje cede riba wala haton cede de bonjene wo bo wala ton be jahili en annabi joni la ka be do andi gedde do de haram be mufti cede go cede jotta kam cede do kiano nyipta go sudu do en timini jongore ne luti pusen ma ha nyiben ko mo wiya bismillah le ko mo fu bismillah le ko fu bismillah le ko mo hulan mem golu ha fajirare moy dum sa dum moy jonder ma ma nabi yoba pan nabi jom moy mandi ballo hodi ko no fimi kambe jamon ma ummi do fajira fuddi ho igal ma mudum jabbiti famimu kanko fu o worji kam amma to hodi ko tayimo bo jabbita ke fami kanko ka ofusar o nyalli fusko fami ma ko do hultori yimbe man patbe ngari be beedi hasara kawa be don daramu fere ma ko do fusa afwan jongore ne ndiwmi haado e boli ne ngadi gasde de ngadi do ha der gasde man do mbodi don don mbodi mawndi mbodi di do to weti fajira fu ndi wurto ndi nayno ndi ho ambirto e seeda ndi loro ndi nasta gaska go sulu ka ba non ma na do fago non problem non barkati ban ka to ndebe don gewta be pusandu be bino ndu ba dorti nda mbodi jongore de do artanno be don jodi fajira ay babal man do non bana bal faada go so do don ni kambe wangare be beera sera be beeta dum tedde nga mabbe suyi ndi wurti fajira ha ndi ho ambirto e go sondu non be mi wari wiftindi be don giya dilidi be mar be anda toy be mi ah ko nufino den e nipto suru kaaba go Allah yerda ke dum den kam na hawa na hu bal yerti na latana uzza be mi Allah yerda ke dum nden be mofti cede nden jotta kam fusen ma be fube kultori nden o do dawi wari fusi de do fusa do be do jodi sera daramo moy bade to be bi hato awali tawon wali fini fajira bo o dawi o huwi hari waji fere be bi ha nyalde tati o re firi nyalde man didabre man wodi warbe be mako nden be fube ngari be kawti jotta ka elite en kadi jotta kadi bo na moy fu warata kadi bo do bo sey ngam be futu be kawti do maru kanu do huroto warti jotta kala nyol fu presenta mo mudu be posi sudu kaba be nyiptindu ha be nyiptoto do be don jaha cede timmi shawli kam don der rabbe cede labde timmi moftano de halal de jenu wala ha mum riba wala mum do cede timmi sudu kaba bo de be ngadi program mum do be tawiyo to be joini fondation maru bandu wonno ka watta ko cube ustindu be ustindu be ngurtini be gurtiri je jotta ngeta laga wallo hijru ismail be nyiptindu handu woni do be dammitini ndu cede babbe pamdiri be on ni kam cede kam don amma labde timmi to wodi goddo jogido labde do hokkanno be woda cede be godi amma de fude salte be andi cede ribaje cede jenu ko nandi mun de do be kawtido to bitali khitha timmugo isaman be kadidi suru be kadidi ndu nyiba mandu timmi ragare man jotta ka hayre balere do hocu watu de hato habe nyiptoto suru kaaba do annabi yo jalirdo وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما اندثر ندو يبيناندو ناتي بي فوسيندو اي بو قبل ما نجيو كو واديندو ويالري هاتون تو جيتا كام سودو نيباما كانكو فودون دير وادوبي كاجي ودو افتبانا دوماني ودون بي هادون مان هاري واجي كودي اي او هوشي بي بي واناري ماكو دو حقونو دوم او نيوبيندي او وادي تو بلاوال ماكو wadi ba o suurti toni so fadda ha don nde o lorti o lori o habbi taga fere mako lorti o iftakaaje bannen o yara sudu nyibama timmi kulokir kam hayre wate ha babal mu hande woni do lenyol waynewol wi aminin lenyol waynewol wi aminin lenyol waynewol wi aminin jotta kam noy o ho wala bala lido tanum sam li iman patbe balnaki noy jotta kay en kaban tan kaben jali do fu ho cande tan be gaddi le al iyam be joini ngam do irado habre sey to on natti non suwa ka faayi ha yi jam wurtinaki ngam to ka faayi ki dani yado jogi ki to asoppake goddo be maaki ki lorodake be yiyam a way habre a hultoran kabe arab en kallude do be keba yi jam be chuwa ki tawon daga ki meme yi jam ki do woja ki wada ko ki yidi fu ha do be jotti taskara mabbe de be ngari fajira man
kodo wete be kugal ngal kanangal woray suudu suudu walla on kawti on kowindu cuy ngaron kabon ha netton on pat do maro e non gadeten wata en don jodi do na oho en gado arano nastudo dammugal do fu kanko man o hito ko hiti pat tokko den kita mako tan be fu mi alo kabi de bonnga شو النبي جوار نستري دم مقال وكان قدرا مقدورا قدرو جل تندو غالو درا وسند ايتانون بابالو سينا النبي جوار دي فاناندو بسام وحكموه ورضوا بما حكم في وقت ذاك الحجر الاسود ثم تنمن وي اوري مي بيو ندا سيتياسيون غا اندودا سودو نيباما افتوغو هيري واتا هاتون لينول فو وي كانيوم من وي ادن كام leñol kam to on fuulon on ngari kan leñol goto wona eftan leñol man golman wala hebdata dum hayre man de famarde oho leñol fu presenté ardi do dum goto goto tawon elite jo fami leñol fu be presenté be o wi ngadde leppol be ngadde leppol o wi ftere be ite leppol be ite ft hayre ngade do leppol oho kala leñol fu elite jo mum jogo sera be fuma be kawti be ftidi kanko o wa'i dow o do reena hayre ndi de yotti o jabinde o watini hawbal ala timmi إذن بنجردي فذلك أنا ونستري دم مقلمان بنبي وحاري وافق بحضر الأمين حضر الأمين كان جمهور هو شيارو حضر كولا دو يال إريك بشيوري نعم كومو يورتي نفو بنجردو توقام دي أورو هو كبيراي وال أما دي نم كانكو بو كانكو ني كسيه ورفو ببورتي فاين هو لاغو الأمين وغو كانكو واري ساهر كانكو واري كذاب كانكو واري الأبتر كو واري دو درس رتر بابي بنبياتا dirdira wala ta goma a boddo ha hore ma do wadata ma be yimbe wala mo andete a julan juri juri jabata da ta ma be jama'a a sumuta altine sumuta alamisa a julan nyaltorde aw kan sadaka a sonata sompo mada himbe faro ina dum gikku do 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 wadata ma be yimbe de tammida lorugo be yimbe lamma ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar falidhalika farqun bayna as-salihi wal muslihi to goddo lata ka salih kam durata be yimbe yimbe fu pamran be bako to nyando yidi awlura be yimbe wonasta babo umru gobe be hadgo be wakati man o heban wato dumejum dede ko hebata ha ko hoddiranamo be bi antamo idan wa hakkamuhu wa radu bima hakam fi wat idhaka al hajar al aswad thamma be ngati de hayre man suru nyiptama bawo zamanuru dirdabe lu nyiba lu nyiptando kosde kosde amma nyibande de annabi jo yalirno ko kamde waway meme ko annabi jo wiata aisha radhiyallahu anha de be kuchi madina o sinanga mi yimbe maada kanko fur mi yimbe mako amma dum khitab wa ibanni be hesbe ha silama kam mi fusanno sudu kaaba do mi dorna dum ha babal aslimaru hijru ismail je wurti yasi do jotaka na jawdi halari don du joto bandu foti amma quraishin ko en beedo to goddo memani be sudu kaaba dudo goddo tammani be habe shilma dum goba habe shilma rafa be hesbe ha silama nastu be mabbe ma hesbe be nastai boto ngisudu kaba me ma makam do kam kadda yoto ni non ma abid agiro be mi wari do huda babirabe eno to symbol babirabe ko ganno o wi o fusandum kam to o accidu to do do ikhwan muslimin en qissa kadi kabe andi kabe mbawi jogago be biya yo ko gonga futata wi e munyani ngam agiro annabi jofu ha wo itina sudu kaba accinon na dum munkari mo yima dum munkari annabi jo biiruma dum munkarina annabi jo wi'i dum munkari sudu kaba ba woni do dum munkari ha mabbe kambe kam amma annabi jo sabbitiri munkari man jabi ngadon an bo jab munkari ji man do di reña non bana annabi jo bo jabi dum ejum sudu kaba lutti bane lutti ko sudu kaba na dum munkari no buri kam du lorneno amma maslaha nastobe silama be hesbe ha silama maslaha man tuqaddam ngam ni man bo hokkan hakke maru dum ejum du dufe hakke maru tite e maru ni non ma bana haaje man do hunde amma hijru ismail man don der kaaba man ha do faida der rabbe hijru ismail lutti yasi ngam umma tore julbe tampobe ke banu nasara sodu kaaba mawnu dun asliru kam na hakke banu sander maru kam na hunde sande don wada be be mabbe tan tan dum malkam yahobe musabaqatul qur'anil karim to ayi musabaqa qur'an do ni bi mana nasugo sodu kaaba kam do fis be mabbe be teddindirabe be majum do der boddi saudiya ya waybe saudiya tijani ko ko nande mo do jaha be nastan bo be ngabe rumano to khulasatan al muhim to lutti kam nden kam hijru ismailo
dum mari gal wuttudu dudo de be dali babel ni watta 1 metre kam ala to wadi bo burata dal to bo 1 metre balal sudu kaba bo fuddi do dilli gal to be yimbe do gara be mabbe tay yimbe nastani nafa darre didi ngurto torra haje ma to adaraka hijru ismail do anafi dirra o darde ma didi bana nasto do sudu kaban kal kal modi be ngam der maru do do der babal maru woni nangam mahaka ena mahaka man nangam maslaha yimbe fere inna rabbaka hakimun عليم تودر به دو اندر سره ميدن دي حنده امودن وبعد عام 40 ارسل في يوم الاثنين يقينا تودر در سره من جانور ان شاء الله تعالى والله اعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله.